Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ɓe garti kadi e windande men hande. Nde hande nde noon ala ko woni ɗo e ngal ɗo alluwal ka jangano. Dow to woni toon ko jangunoɗa e alluwal mangal ko, ɗum artira ɗon ha ɓallo ma, ko ɗo mbawata andude ko jangunɗa ko ɗiggi walla ɗiggani. Mo les o kañum jangunoɗa e alkol tokose artirama ha ƴeewa sa ɗiggini walla ɗigginani. ɗo gandirta a wawi, ko ɗo gandirta a wawani. ala ko woni ɗo ka jangani. heddi alluji ɗe mbaɗirano ko haɓalloma jangangal mbawangal. on saaha noon so arturoyama seeɗa seeɗa ko hen jawata yiitude ko janganoɗa ko ɗiggi ɗiggani. bisimillah, naten e jangde. kala ko jiiɗa ene wayni ko ba mawɗo. ko wayni ko ba tokoso. wadde ko jangete e ba e hewde ko ni foti. ma woni ba mawɗo walla woni ba tokoso, gasi a sirti e majjere ba. so ɗiggi ɗone ko jangete e ɓa mawɗo ko ni foti. ma woni mawɗo walla woni ɓa tokoso, ari ardi. ɗo tan mbawata certa e majjere ɓa mawɗo ɓa tokoso, gasi. ɗone ko jangete e ca ko ni foti. ko ca mawɗo e ca tokoso, gasi. ko jangete e da ko ni foti. da mawɗo da tokoso, ari ardi. ɗo da haaɗi. ko jangete e ɗa ko ni foti. ɗa mawɗo ɗa tokoso, ari ardi. ɗo tan jangata mbawa mbasa heñade, mbasa heppude, jangira jam jam. kala ko ɓenni hen ɗiggi taw aɗa wawi ɗum windude, aɗa wawi ɗum jangude. wadde bisimillah, jangen. ba mawɗo ba tokoso, ɓa mawɗo ɓa tokoso, ca mawɗo ca tokoso, da mawɗo da tokoso, ɗa mawɗo ɗa tokoso. wadde woodi tan ko alkulal mangal e tokosal, ari ardi. woodi tan ko masɗe e ko masete ko. laaɓɗe ɗe ɗen masirte alkule ɗe janggueteɗe ɗe. so laaɓɗe ɗe ngala hen jangotako. wadde hande aɗa janga ko wiyete ba mawɗo, aɗa janga ko wiyete ɓa mawɗo, aɗa janga ko wiyete ca mawɗo, aɗa janga ko wiyete da mawɗo, aɗa janga ko wiyete ɗa mawɗo. hande a jangi 5. ɓalloma ɗigga ɗigga ɗigga. ɗo ko ba tokoso, ɗo ko ɓa tokoso, ɗo ko ca tokoso, ɗo ko da tokoso, ɗo ko ɗa tokoso. wadde ɗo so ɗiggi tan hankadi ene wayno a sirti e majjere ko wiyete ba mawɗo e ba tokoso. so ɗiggi a sirti e majjere ɓa mawɗo e ɓa tokoso. a faami? so ɗo ɗiggi a serti e majjere ko wiyete ca mawɗo, ko wiyete ca tokoso. a faami de?
so ɗo ɗiggi a serti e majjere da mawɗo a serti e majjere da tokoso a faami ɗo moƴƴi de ɗone so ɗiggi ko ɗa mawɗo ɗo ko ɗa tokoso so ɗiggi hankadi a serti ko jangete e ɗa wadde ko ba mawɗo tan woodi e ba tokoso woodi ko ɓa mawɗo e ɓa tokoso woodi ko ca mawɗo e ca tokoso woodi ko da mawɗo e da tokoso woodi ko ɗa mawɗo ɗa tokoso wadde ɗo woni mawɗe ɗe ba ɓa ca da ɗa ɗo tokoso ɗe ba ɓa ca da ɗa mawɗe ɗe ba mawɗo ɓa mawɗo ca mawɗo da mawɗo ɗa mawɗo ba tokoso ɓa tokoso ca tokoso da tokoso ɗa ɗa tokoso wadde ba mawɗo ɓa mawɗo ca mawɗo da mawɗo ɗa mawɗo ɗo ba tokoso ɓa tokoso ca tokoso da tokoso ɗa tokoso ɗo so ɗiggi a heɓi alkule 5 mawɗo tokoso ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema ƴeew camorɗomo ɗakkoɗa sara makko namdoɗamo o holluma o haalanma mbawa ceerta e majjere ba mawɗo ceerta e majjere ɓa mawɗo ceerta e majjere ca mawɗo ceerta e majjere da mawɗo ceerta e majjere ɗa mawɗo ceerta e majjere ba tokoso ceerta e majjere ɓa tokoso ceerta e majjere ca tokoso ceerta e majjere da tokoso ceerta e majjere ɗa tokoso yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah ren aɗa yamana walluma noddu en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara taggira saggere ma a saggani ɗum jinmi yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah won gondiɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañi ɗon jangon ɗigga mbañi ɗon jangon ɗigga yo Allah wallu yo Allah reen